Pili TV koyi dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen Pili TV. Assalamu alaikum mon bandiraɓe fulɓe wonɓe funnangue hirnangue rewa e worgo mi salmini bandiraɓe fulɓe ɓe kala to mbawi wonde e ɗo ɓe goniri wontoro do tawi on ɗon salmini on calminaɗi tedduɗi gonduɗe e nedi caggal yettude Allah noon e julde e guiɗo mum sallallahu alayhi wa sallam en garti kadi e émission men baɗɗo fayida o émission mon mawɗo o hono comédie show tawa ko ɗo tan e nder Pindi TV. Hande kadi mi dañi belamma kadi e weltare ngam noddude ɗo miñam sehilam mo jinmi mo korsinmi mo Allah waddi kam ono Jariyata Sall walla mi wiya Jaari Fatmata Djiby Keccel miñam sehilam Allah o ne seedi kadi wona haala écran ji ne tiime yam wona haala kadi moɗo yiɗi ko weeli yimɓe ɓe kono ɗum Allah waɗi mi weltima kadi e bismadema e nder plateau on kadi e bismadema e gallo e bismadema kadi ko ndennuɗen nde wonno kala ko jeeymi ko an jeeyi Seydi Sall oɗo plateau ko plateau ma oɗo émission ko an jeeyi bisimilla ma miñiraguelam a jarama sokhna Aissatou Seydi Wane ko ardi foof en calmini bandiraɓe daroɓe ayaw habrude Pindi TV to mbawɗon wonde dunde baba Adama nde kala mi wi moon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh en jetti jomiraɗo rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam en calmini galleji dine ɗi galleji aada ɓi kala effectivement ko mbiɗa fof ko gonga mi ruttatako hen woni haalde hoore mum weeɓani kono ɗam Allah ɗam addi ɗam dende machallah mi dañi weltare aussi e an bismade me gallam e arde kadi e yewtere ma wadde hen kadi tawtude bandiraɓe ɓe e daroɓe ɓe vraiment bisimilla ma wonani kam weltare mi yima kadi bisimilla ma mais aɗa andi yewtere nde ko émission mo ganduɗa tumi tan koye mago ɓeyde noon ka magoyanke joni ko goppuɗo ɗum joni ko goppuɗo journaliste o e animation koye mago o ɓuuri wadde concentré ko ɗum addimo ɗo Jariyata Sall ɗeɗo balle min jiima machallah aɗani série ji baɗɗi fayida kadi aɗa waɗi hen kadi rôle uji baɗɗi fayida Jari Sall holko saabi nadɗa e théâtre Aïcha a jarama e ngel ɗon namdal pattam lamiwal no fewi mboɗo jogo softede jabade hen sababude holɗum komi ɓiɗɗo pullo somi wiyama mbiɗa woni debbo mbiɗa woni kadi e société mo gonɗen ñalawma hande o woni rewɓe foof yo daro gono fitiram golle en somi yiyama e ngal ɗon meccal to banggal théâtre no mbiruɗa ni mato Jariyata ko debbo pulla gaynako o oppi baale nayyi o oppi matam guese waalo enen fof ken ayna o oppi guese ñebbe ɗe tawde ko mabuɓe ɓe mbaɗata ko hande Jariyata Sall ko animatrice noon mboɗo sikki hande meccal fof ngal tottuɗama omo foti wawde wadde ɗum holko aɗa wawi wonde animatrice taw a wawa wonde moguiyanke si c'est possible no wawi wonde taki mbimi noon hande animatrice yagal saɗa waɗa ɗum ko école mo janggata e nder société o te mbeɗo sikki théâtre a wawa haalde e culture ha hande e théâtre moderne taw a dañani ɗum e fannuji ɗi kalmi ɗo woni meccal communication par ce que saɗa haala e théâtre gani maniére mbo waɗata o e geste uji ɗi jurata ɗi mboɗo sikki aɗa foti jogade comportement wawde andude koye société ma kaldata ko on taki mbanmi basé seeɗa to banggal sa woni hande neɗɗo dillo e cadre communication aɗa foti wawde finande e feɗɗitanade to banggal moguiyankagal ko nannimi hen ko noon woni Jariyatu ko ɓiɗɗo Fuutanke mboɗo heewi haalde mi wiya sukaɓe men hande so jibinama nawate koye école aji sukaɓe ɓurɓe famɗude woni jardin ji ɗi no janggoya cukalel pullo jibine e dow jeeri walla e nder dande maayo jiya ɓinguel cubballo ara e fongo maayo ƴetta ɓakkere nde desina lingu waɗanma nooro mahanma ɗon suudu waɗanma galle joɗɗo e ɓakkere nde gara mbiya guelɗo cukalel jaarele 2 ans walla 3 ans ha 5 ans holno jogori expérience wawde fewnude ɗum ɗo attention Jaari beele wonde animateur culturel kadi rutto kadi aɗa waɗa mogo eɗon gandi mogo no wayi wadde caɗele ni beele ina wawi aɗa wawi waddude gueɗe ɗiɗi ɗe foof sa rokki kam seeɗa tan mi rokkuma yeru seeɗa mi rutto ko puddinomi ko haalde woni to banggal éducation aɗan mi wima nane
en jibinat sukaɓe men eɗen nawa école aji mais e nder galle o soɓe jibinama cukalel ngel woto wattude hakkille wonko janggata e nder galle o ɗum Allah okki ɓiɗɗo pullo foof rokki ɗum kadi aussi fuutankagal mi haalanima nane hande a yeru a jibinama Fouta mawna Fouta gara hande Dakar mawna ɗo ummuɗa ɗo hande jaaha leyɗele ɗannoɗa par exemple jahande France ummuɗa toon jaaha États-Unis de Amérique manam kala leydi ndi garɗa wonko dañƴa ɗon expérience mo ganduɗa e alano ɗum wonko ɓeydoriɗa wadde hande éducation mbeɗa jaggi mbeɗa wawi widema ɓiɗɗo Haalpulaar hande so joguimo pellital o ñeli ko Allah waɗi ɗum e meɗen par ce que mi rokkimo yerunani cukalel jibine no yaara e âge mo kalanmami o 5 ans 7 ans walla 3 ans jiya jomum no desina yimɓe waɗa nagge waɗa ngaari waɗa mbaalu waɗa kala ko ganduɗa ko ɗum ɗon ndew jibinade ko ɗum o tawi e nder galle mabɓe wadde hande wonde animatrice wona e télévision ni aɗa wawa haalde aɗa waɗa communiqué e population ma aɗa jogo fansaji ma hande kaala hen walla subat mbaɗa liggey goɗɗo taw wona ɗum ɗon fotanima wawde hadde par ce que théâtre ko hunde jangguinore ha hande en duttoto e base éducation par ce que théâtre kala rôle mbo juuɗa ɗon so moƴƴere so bonande ko aɗa findina aɗa jangguina saabu ala hen ko waɗate fabriqué pour jangguinde yimɓeɓe ko ala e société o d'accord voilà wadde somi heeɗima question ma o wadde à travers an théâtre mo mbatta o wadde hon message uji jiɗɗa rewnude hen somi nani yewtere ma par ce que mataw honɗo ganduɗa voix ma wawa yettade ɗon walla an Diary-Sall an personnellement a wawa yettade ɗon mbiɗa wadde yomi nat e mago pour mi wawa yettinde ɗum toon comme no mbirɗa e banggue éducation aɗa andi projet fof mo jiiɗa hay aɗa wona animatrice sa ari e galle wonno lelorto par ce que ɗon waɗi PDG no waɗi DG no waɗi directeur de programme et cetera goɗɗum e goɗɗum tu vois hande sa ari ɗo aɗa déposé kayitaji ma wonɓe kaldata tawa wadde wata tottede ɗo émission ha jooɗoɗa il faut ɓe ganda Aïcha oɗo hol nouveau makko e holko wawi e holko wawa c'est vrai tu vois hande mboɗo sikki to banggal matière théâtre o ni série kala to mbawmi hen wadde tawata ɓe liggottomi ɓe walla arɓe cohli kam ɓe aɓe mbaɗa kam proposé liggey o woto ɓe propose de kam alay saago ɓe ganda réellement Diary no kassin ma dal ko ma poɗɗa wawde wadde voilà wadde ɗum saabi noon mboɗo sikki hande e nder pulaago ala ko punmi ala ko korimi hen fodde liggade par ce que mboɗa andi gurdam pulaago hande mi haalanima wonde sa woni hande e oɗon projet hande par exemple no jaarumi ni hande e série arɗo e Jeyla eno hande kawmen Djiby Oldou Ba hande ari suftori kam ni ƴetti téléphone mum noddi kam ƴetti temps mum yoɓi kam kalis ha timmi ittimi ɗo yetene nawi kam ha Daara Jolof wi kam liggono kam ɗum ɗo ko oɗo rôle jimmi zona kam e scénario oɗo mo bindumi walla oɗo série mo gaddumi pour fulɓe foof liggo hen inchallah rokkam ɗon lañal ma en gar ɗon mais haade men arde ɗon mbiɗa yiiɗi kaala mi e wittojam e haade mi invite dema mi waɗi wittoji danmi théâtre uji mbaɗɗa mi yiima e théâtre goto baɗɗo kam marqué théâtre mo jinmi mo korsimi woni Layla somi juumani elle ko on théâtre gadiɗa wadde série wona théâtre ko série ko on gadiɗa wadde mbaɗɗa hen golle baɗɗe fayde an e Aissata Sow wona si mboɗo wawi wiide ko ɗon ɓe puɗɗori kam yiide ni to banggal série haaɓe mbawi arde aɓe donc ko ɗon amour o ko ɗon fuɗɗori si mboɗo wawi noon wiide par ce que holɗum neɗɗo woto yejjita sababu en par ce que sababu woni foof série arɗo e comment dire Layla ko ɓe garɓe kalani kam projet o kamɓe ɓe gollottonomi foof mboɗo yetta hen Daha Ba an e Kalidou Diathié nde ɓe gari ɓe kalani kam ɓe mbi kam min jimama aɗa ferɗiti ɗemgal te Allah no hokkuma hande message foof mo kalda yimɓeɓe no mbawi famandema e ko kalata ko te aɓe keɗoma pourquoi pas e arata hande série Layla aɗa jogui hen rôle mbo min jiiɗi gara an keddana amen oɗon zona amen ɗum nde ɓe kaldi mbimiɓe min wona domaine am ɓe mbi kam sisi aɗa wawi ɗum la preuve ar joni joni testen joni ƴeewen nde min puɗɗi tan ɓe mbi ko min cohlunoema ko nanema par ce que oɗo message hay goto wawamo ɓenninde so wona an te amin jogui aussi ɓe min kadi a waɗat hen hakke mum a tuttirat hakke mum par ce que min komi moguiyanke
miɗen ndaara hayso tawi ala ko mbawni walla mi ɓooyani hen ni honko ganduɗa Allah rokki kam hen expérience seeɗa par ce que mi ƴeewima kala ko mbatta a tottat ɗum hakke mum ha gasa yeru a waddi an e Hajjel épisode goto oɗon goni nder suudu mon machallah on épisode mi yeeɓ ɗum beltimi par ce que yimɓe hewɓe nan ɗo eɓe jiiɗi théâtre kono théâtre yiɗa ɗumen par ce que yidde hunde taw yiɗama sa waɗi ni hay sa yiiɗi a waɗi fewata kono machallah a tottirat an kala ko mbatta surtout e banggue théâtre o a tottirat ɗum hakke mum ha timma eyyi Aissatou aɗa andi enen rendo men ko rendo mettugo ligganade surtout mais il faut paamen liggey foof mbo totteɗa woto won hen phénomène e nder liggey o par ce que jomum koko joguema yakar e confiance ene foori tottuma o ari o suɓima a ɓurani yimɓeɓe foof andude a ɓurani ɓe mbadde a ɓurani ɓe wawde ko mbaɗata ko e alors o tottima ɗum ɗon wonko fadema ko résultat maintenant an tottaɗo aɗa foti tottude liggey o hakke mum aussi min hayso wona pour kalis mo joɓoteni hen o mboɗo yiiɗi kala ko mboɗo liggo e doolam e pulago taw somi waɗi ɗum wiyetake ko jaari waɗi ko o waɗiri ɗum force mais wona ko jeeyi machallah ɗum tagui alay saago mi ƴetta doolam mi ƴetta temps mi ƴew mi jooɗo ñande potmi jouoyde foof mbiɗa jogui tournage oɗon jour mi ɗanatako ha 5 heures du matin taw lantime mum 8 heures walla 9 heures subaka komi poɗɗo kidde gallam mi yaha toon mi wona toon ha 18 heures 17 heures mboɗo acci gallam e activité jam foof wadde ɗum ɗo ko ƴettande ɗum temps ganda ko poɗɗa ko liggade aussi il faut totta ɗum temps par ce que ko hen yimɓeɓe jiidatma ko hen dañata goɗɗum ko ganduɗa ko an e alana ɗum hoorema ko hen yimɓeɓe keptintuma ganda ko mbaɗata ko aɗa wawi ɗum wadde ɗum taki min alay sago somi tottama liggey mi waɗa hen hakkam taw wonade doolam ka mbawana voilà mi jogui kadi namdal gongal jinmi namdadema à travers théâtre mbatta o est ce que a janggoyi jaaha bitta jaaha ko wayno école des arts en walla mbaɗa formation ngaji ko fate théâtre par ce que hande machallah jiyanmami tan koye série ji mais so festival goto waɗi wiya jaari ina foti yaade joueur spectacle sur scène ko fate théâtre est ce que mele a yeehi a janggoyi ɗum walla soɓe gari ɓe bettima tan pour jaaha festival ɓetema waw ɗum wadde par ce que théâtre ne jogui règlement attention ne jogui règlement aɗa foti wadde formation ngaji aɗa foti hollede an sa naati e chaîne mi wiyani théâtre ɗum ɗo no wiyeteno caméra ji ni tan par ce que ɗum no weeɓi mais supposons mbiyeɗa hande eɓe jiima aɗa waɗa golle badde fayida hande jaaha ha scène goto mawɗo sohluma eko fate théâtre aɗani sa darima e chaîne aɗa foti andude no daroriɗa holgol junggo poɗɗa beele a janggoyi ɗum walla nanayi miijo ma merci Aïcha aɗa andi enen africain ji toujours eɗen mbiya so neɗɗo janggani ko heewi o wawa ɗum liggade ɗum tagui américain ji ɓuuri men wadde développé toujours kamɓe ɓe ƴewata ko expérience ɓe ƴewata diplôme et alors jangde hay goto wawama wiide jangde moƴƴani e bani adama par ce que kala meccal ngal joguiɗa aɗa mecca andude meccal ngal ne jogui règlement uji ɗi pawaɗi e table wiya ko ɗo poɗɗa hadde ko ni poɗɗa waɗirde mais aussi attention a haali ko waɗi fayida saabu la preuve hande Diarriatou Sall nde wonata nde hande animatrice hol bawɗomo wiide e nder Sénégal ɗo kanko ari formi kam a janggani ɗum dokke Allah par ce que il faut paamen duttuɗen seeɗa mi haalanima nane mi wima pulagu tan ɓolo ko gandal pullo o ɓolo ko gandal leñol ngol ɓolol ko gandal mais attention ɗum tagui takanimi kadi basade hen pour wiide mi janggata forte mi hoofi juuɗam tan mi fooɗo koyeɗam aha jaari no weeli voix jaari so haali machallah no wawi wadde attiré yimɓeɓe non merci beaucoup maintenant mboɗo jangga par ce que mi janggat jangde ɗumanintani ko hen avenir am woni par ce que mboɗo nimsa komi janganani gonmi suko holko saabi ɗum wona sababude am ko sababude jinnaɓe am maintenant hande kala meccal ngal joguiɗa tan pour wadde résumé tan woto namdal ngal juddi alay saago mi janggo mais mami haalane ko ganduɗa ko koye télévision kalanmi ɗum so mboɗo préparé émission somi windi mi majjat kala kada haalana kam
kala haalana kam kala kada haalana kam e kada wiya kam Jariyatu Sall ar liggoɗen haalnan mi nana e nofram mi waɗa arrêté e mémoire am mais bindol tan ni mboɗo wawi windude indam mi winda non ko exemple tan théâtre mbimami théâtre bien sûr ha hande ko exemple rek dokkanmami woni wadde résumé tan pour ruttade ko kalɗa ko jinmami wiide ko wonɓe Allah waɗiri noon ko don ala ko mbawmi hen hande soɓe invité kam ɓe totti kam hande micro e podium o ɓe mbi kam Jariyata ar joue oɗo rôle ko ɗum ɗo min jiiɗi mbaɗnami mais woda ha cikka Jariyata oɗo ko jaltuɗo école mo mbiɗa o école des arts bien sûr eyyi joni dal a fewnino haala ka hoto bonno ɗum a waɗi promettre bandiraɓeɓe ma ya janggoya école des arts jangga théâtre par ce que non aɗa jogui talent o non aɗa jogui talent o te hon machallah aɗa wawi ɗum machallah sa waddi hen noon a janggoyi kadi mbaɗa forme min kaldowo e ma o mi yahani école des arts seulement que mi waɗi des formation ji mi waɗama mi wallama tan honto nami tan mbanmi kol ballani ko heewi kono jangde gasata kono ko wasiyade tan par ce que ala foof no wayata joni tan ɗum ɗo maison de ɗum ɗo mawɗo ara aɗa ɗum ɗon fof ɓe namdotoma ɗum joni mi arta e question goɗɗo joni somi winoma Diary mi fawante animation animateur mo mbiɗa o e théâtre meccal théâtre holko mbatta choisir Aja min noon mi haalatma komi maccuɗo golle am min kala gollal ngal gandumi somi fawi mais holko ɓurɗa yidde tan attends ko ɗon jinmi arde aɗa sa namdimama s'il te plaît awa pat kam mi waɗa résumé ko jinmi haalde par ce que mi wawa arde directement rek mi haalanma a wawata noon famirde il faut mi haalanma règlement uji keddi caggal ɗi haalama waɗa sababu wona aɗa andi so jubbol lammanima a suɓima so jubbol lammanima nde pinɗa foof mboɗo sikki aɗa foti wujje maggol nebam hande kala ko mbawmi dañde e métier goɗɗum ko jiidani e métier ngal bonannomi ngol mi wawa dañde ko ɓuuri wonde animatrice o par ce que animation tout ko hen dañmi hen ɓe jii mbaddam hen ɓe keeɓi voix am hen ɓe gandi ko mbawmi hen ɓe gandi ko donkumi e alors wadde ɗum mi woppata ɗum par ce que koye ƴiiƴe mam ko ɗum komi mi rutto caggal seeɗa jeyno koye programme am jeyno koye gurdamam par ce que déjà mi haalanima ɗum mi janggani ɗum mi rewani hen ala gonnoɗo hen idolam maintenant mboɗo andi pulagu no weeli kam mboɗo yiiɗi ɗemgal am wa ko ɗon gardumi hen ha ɗon ko heddi ko Allah nawi kam e métier o hande haaɓe puɗɗimamami hen hettinde joni dal a suuɓima ɗum fof ko junnude haala bandiraɓe o suuɓima joni minen mogiyankoɓe min nani eyyi kono wassese noon mi parani de est ce que hande sa nawti kam to théâtre mi ƴetta par ce que ɗum ɓuuri hewde kalis théâtre o ɓuuri hewde kalis wona mbimi joni ya hokkama mi para non ka cumiɗo tan e vas-y wadde voilà c'est bon hande sa totti kam gueɗe ɗiɗɗe foof mi gollat a golla eyyi mais ko oyo ɓurɗa yidde dal si par ce que ko hen puɗɗimi ɗum gandumi aussi eyyi ko noon voilà eyyi kadi e nder théâtre aɗa andi théâtre waɗi ko deux volets dramatique et comédie holko ɓurɗa yarude hen kala ko totɗami hen mbeɗa wawma waɗande kono Diary aɗa wawi affaire de panque de mbeɗa wawma waɗande bien sûr min mboɗo wawi jalninka mboɗo wawi sérieux mboɗo wawi waynude mboɗo wawi fiññude nedde mboɗo wawi ko ɗum ala ko mbawmi hen ko Allah hokkimi ɗum ala kadi ko bani adama wawi hen lowandemi ko jomiraɗo rokkimi ɗum naturellement par ce que ayi galle amen min sehilaɓam foof no gandi Jariyatu ko toñowo min kala ko mboɗo jangga janggumi ɗum koye galle amen ndeysan par ce que ko jibinami koye galle jaajƴo galle public aduna foof no ara ɗon yimɓeɓe min ko hen janggumi mi janggani ɗum e bic mi janggani ɗum e goɗɗo daari yeesam wi kam ko ni kaldirta ko ni joɗortoɗa ko ni gondirta yimɓeɓe ko ni liggortoɗa attention min kala ko mboɗo janggumi ɗum koye suudu nenam e galle baba alhamdulillah mi memanma extrayel ma goto ne nelata féticheur o to ya yo ya Mali mbiɗa so hay so tawi ko koyngal est ce que ɗum aɗa wawi reftande kam ɗum extrait o man faw ɗum inchallah e émission o par ce que ko extrait belɗo kam kadi a tottori ɗon hano hannirta ni miɗo yiɗi on extrait mi taƴa comme taƴƴo ɗum mbanmi téléphone am muɗo yeeɓa muɗo yetta mi weeli kam par ce que a haali ɗon ko ganduɗa machallah koye actualité nane en jewtidi hen kadi a haali ko gonɗa hon yimɓe nanɗo ne guuri ɗum a faami bien sûr kadi mbaɗɗa osé an kalɗa ɗum kadi mbiɗa ala fof ko ɗum jarananima
mbiɗa yo féticheur o ar so tawi ko koyngal so tawi ko ɓerde mi yejjiti ni no mbirunoɗa ɗum e memana kam seeɗa e on ɗon extrait après garten kala ko namni gila subaka ha hiiri mi waɗat so heeñere o namni mi tottam so koyngal neɗɗo o namni mi tottam ndar so ɓerde neɗɗo o namni mi tottam ƴew Ouleye so mayani yo yaltu galle o bon aɗa andi oɗon extrait ɓe taƴi ɗum koye série minima guidelam voilà ane nawle ko nawlam kaɓanmi ɗon te ko min woni lembel komi garɗo e galle taw mi jeew yummum sukaɓe nde garmi nde mi ardani jaam par ce que garmi ko ƴettude jawdi joom galle am garmi ko fusde galle o yaltinde debbo jeewo galle o te mboɗo sikki oɗon rôle somi joui ɗum min jariyat personnellement koko wuura e société gonga tu vois par ce que hande heewi rewɓe yaltinaɓe galleji mumen taw ko à cause de ɗum ɗon yaltiniɓe wallahi Allah heewiɗo babiraɗo yalti galle mum woppi sukaɓe mum hande no goni wayoɓe ko sababude ɗum ɗon wallahi Allah heewi hande ɗo garɗo sikki ko pewdowo galle bonni galle serdi yaadoɓe serdi sehilaɓe serdi ɓiɓɓe yummo serdi ɓiɓɓe baaba sababude ɗum ɗon te noon pourtant sa yi mbima min yahat ha Mali e nder séquence o nde jeɓata ɗum de mbimi komi jahowo ha Mali féticheur o kala ko namni mi yoɓam mo par ce que hande no poti yimɓe jahata mbaɗa sacrifié yimɓe no ƴitta becce mumen no ƴitta ɓerɗe mumen ina ƴitta ƴiiƴam neɗɗo taƴa feɗendu taƴa junggo saabu jawdi aduna walla saabu hebde place janana attention joni noon pourquoi hande yimɓe ina mbaɗa ɗum e nder ɗemɗe goɗɗe min mi wasa ɗum hollirde e société am te nani hen gonga te mi wasa hollude ɗum e comité am te nani hen wadde ɗum saabi vraiment oɗon rôle wonano rôle am sa par ce que min mboɗo heccidi ɓernde ndeysan wonko guurmi ko heewi e aduna ko weeli foof mi wuuri ko metti mi wuuri kono mi yiɗano ɗum juude maintenant tawde ko min totta message o yomi ɓennin il faut ɓennina forcé kamɓe mi haala ɗum noon kono sa felliti wonde mogiyanke ni ɗum ɗon foof eɓene mbaɗa kam signalé ɓe jii heure o yoni mais jaari a wi aɗa waɗana kam surprise o noon jaari mami weltode mi meeɗa woyde e plateau kono hannde son ndentaki mon woyɗo walla mi wasa woyde non woto way mi waya seeɗa tan ala mi jaɓata surprise mo waɗantumani ko addandema gâteau saabu hande ko anniversaire ma ayi mboɗo wonma souhaité bon anniversaire à toi happy birthday ma chérie ñalade artude ana weeli saabu gurdam ma wonko wodani leñol ngol ta debbo pullo moƴƴo debbo pullo tedduɗo min ngel ɗo hande ngel invite ɗa ɗo koye almuɓe ma jeeyami ala kadi hande so tawi amin jooɗima amin jiito koye amen e métier min waɗata o andu ko sababude Allah e sababude moon saabu onon peri lawol ngol pitti gueeɗe dokki rewɓe fulɓe hande valeur ndeysan dokki ɗumen hande cuusal dokki amen hande wawde ƴettude gurdam amen e temps amen foof min totti ɗum pulago kono nak mi wiya mon bravo à vous mention spéciale à toi Aïcha vraiment ka debbo dariɗo ƴettuɗo kadi hujji pulago ganduɗo ko waɗata ɗum noon alay saago mi wonma souhaité bon anniversaire par ce que gâteau o bien vrai ko kodde kosam ponnomi addude ko ɗum woni aada men woni cosaan men woni culture men mais aɗa andi Dakar rek ɗo ko leydi ari fulɓe moderne voilà merci beaucoup ah joyeux anniversaire bisma ñëwal happy birthday to you happy birthday to you Aïcha ñalande artunde mone ñal si mone ya Aïcha non demal ñalawma gattuɗo no weeli mi weltima machallah mi weltima e jaariyatu miñam sabu yimɓe ne jiida tawa jiɗodirani yimɓe ne nenda e meccal tawa korsodirani mais an ko Allah waɗi jiɗɗa kam jinmami en dehors meccal ngal en dehors yidde nde en dehors kadi bandiragal ngal par ce que ko a wi a haali ɗum nane ɗam Allah adiɗam dende te vraiment ka miñam ka sehilam wona haala plateau wona haala dara en mbayrodirta te kala ko dañƴa a waddi kam hen ko jolfuɓe mbiyata ko lekko dara bayima solu o bayima nano bayima seydi Sall so tawi mawniraɗo ne duwano miñum jaabo yo Allah waɗema barke
yo Allah waɗema barke vraiment mi weltima no feewi teddule ma e yam hanki tan watti ndi orange moneji ɗi comci ɗi paɗe ɗe haydara mankani kadi aɗa yiɗi kam aɗa horsinimi kala ko mbaɗata aɗa nodda kam aɗa namdo kam hen aviam ɗum ɗo mataw ko ɗum ɗo tan kono aɗa waɗa ko ɓuuri ɗum ni mi weltima machallah miñiraguelam yo Allah waɗema barke wadde mbiɗa wiya bandiraɓe ɓe min mbayno par ce que heure o yoni sonno ko sagam on dokkanno kam 1 heure de temps par ce que mo invite mi o ko sehilam ko guiɗam kadi mbiɗa yiɗimo no feewi wallahi Allah so wonno ko sagam 1 heure dokkoton kam mais mataw ko noon ko jeeyaɗo jeeya ko rondi mbiɗa wiya bandiraɓe ko jaari sal wonno invité men e nder comédie show mbiɗa wiya on oɗon jarlo oɗon jaafo so tawi honko haalaɗo ko fewani gandon koye wona e sago ko yinnode tan feewa kadi eɗen jetta kadi wannoɓe en habillé hono jeerno Mountaga Seydou Makki Nour Cheikh Oumar jeewal fayida on waɗimi habillé kadi mbiɗo yetta kadi wonɓe ɓe no wiyete Cheikh Oumar Wane gorko mbo Kanel tan defa almami Birane almami Bayla almami Rakiyatou almami min teddinirima hande émission Seydi Wane an e bandiraɓe ma foof mbiɗo yetta kadi site internet goto Facebook no wiye Fulɓe Foof par ce que mbiɗa teski kala ko mbanmi min e surtout e comédie show eɓe ina ɓenine toon machallah Fulɓe ɓe foof ne jaaha toon ne ndenta toon donc mi anda ɗum ɗo mi anda jeeyɗo ɗum mi sikku o woni ko Amérique mbiɗo yettamo no feewi vraiment par ce que kala ko mbanmi omo ɓennini ɗum jaari wayno bandiraɓe ɓe kuppen a jarama debbo Pulla Guirlage ko kalɗa ko fof koye ma ndeɗo yewtere wona yewtere jettoru ni vraiment kala ko mbaɗanɗa aɗa waɗi ɗum mérité déjà mi haali ɗum nane mi ruttata ko hen mi wiyanma yo Allahu junnu balɗe moƴƴina battane mboɗo yetta aussi équipe technique mo liggottoɗa o mboɗo yetta kadi guila PDG ha yetti tan ɓe ganduɗa o wi ko DG ji moɗon maintenant mboɗo waɗa erago tan yooɓe ɓeydane 30 minutes o par ce que ko mbatta ko no waɗi fayida te aussi yimɓeɓe ne jiiɗi ɗum min en tant que invité aussi mboɗo jogui kadi responsabilité ji mawɗi e galle o mboɗo weltini kadi on comment dire questeur Daouda Dia mboɗo salminamo mboɗo weltinimo no feewi kanko e banam gorko Kisma en darde mabɓe fattam lamire Abou Samba Diop en mi wawa arde ɗo Tata Leyla directrice voilà Tata Leyla en e dendagal rédaction o foof mi wofani hay goto saabu sa ƴeewi ɗum ɗo foof ko daranade pulago ko yidde ƴettude jawdi mum ina wallodira e pulago wadde mboɗo waɗa erago yo leñol ngol fin ɓe paama ɓe ganda ko ɓeɗo tigui goni guendiyankoɓe ko ɓeɗo goni jaala leñol ngol ko ɓe goni yontaɓe leñol ngol saabu hande son dañi hande joɗade ha aduna foof no daara mum aɗan haala joni aɗa rokko yeru par exemple rek gonɗo États-Unis de Amérique o waɗa créé site makko hande kala ko mbaɗɗa e comédie show kanko ƴetta hen extrait goto o waɗa partagé saabi ɗum ko Pindi TV par ce que aɗan jooɗi aɗa haala ka tottaɗo télé totteɗa caméra totteɗa microphone mbiɗa haalde aduna wadde on haydara ko mbawɗen mo yobde yo Allah yommon teddugal min jaariyata aussi mi weltima e an siftordimi jaari ko almudo ala foof ko wawi haalande pulago so wona ko almudo ala ko wawi haalande pulago ala ko janggate yam min gonmi koye janggude mboɗo ñaago yaafuya e dendagal haalaluji ɗi tawi wonko ɓe paamani hen mboɗo welti aussi Aïcha mboɗo yettuma no fewi mboɗo jarnoma assalamu aleykum rahmatullahi taala on jarama ha semaine goɗɗo inchallah tawa ko moggiyanke goɗɗo e nder comédie show on jarama Pili TV koyi dañi wone mbiyen Pili TV Pili TV dañi wone mbiyen Pili TV Pili TV dañi wone mbiyen Pili TV